weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrika takkusana yoni to jokkere en ɗam kiidira woni radio kiidira ko on waktu yoni ha to nanka fm galoya e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruji men to leydi sénégal sarɗiyankoɓe toon to sur sarɗeji ndu leydi lulima hande o ngam tekkinde kuulal ɓen wuurɓe debati gorkaten so tawi nanggama taw ko cokete kone tekka no feewi to leydi mauritanie zouayrat campagne jaggude ɓe ngala kayitaji fuɗɗima toon hewɓe e hoɓɓe ɓe ngala kayitaji mbiyama toon teeɓa guila yiltoɓe kanŋe ha e golotoɓe nder galleji kala to leydi mali jenim jeytiman jango ñande jeenayduɗo hen lew toon to nempala ɓe kolliti ɓe jooɓima pittali koñinkoɓe leydi mali yonɓe kame wallidiɓe mumena armi leydi mali hay communiqué goto soit yaltini hen to leydi guine konakiri caggal pirtugola ken tolno e landaji nayyi hen tati ɓurɗi mantinade mari sanda koyatte ko jagorɗo gueɗe caggaleydi hanke o joɗodima e ɓen diplomatie en taweteɓe leydi ndi gam fammindeɓe wonani sababu ŋañalde tana to leydi gabo sylvia bongo gonnoɗo joom suudu hoore jagodole ndi holliti lebtama e kaso to libreville yennama fiyama laamu leydi gabo holliti ɗum ko fenande wodani kabaruji mena manomina to nigéria cameroun may jiya toon to rdc congo madagascar jolam jaɓeri jeeyeten ko toon to moyena orient to misilaji goni e weddede musidɓe tedduɓe woto gonɗe joni jañoɗena jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keceji musoje avc cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam gulɗam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tongoɗe gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tongoɗe gorel te jiɗɗa hebde gonɗa koye nder leydi mauritanie jokkodirta koye adama ñang ɓuuri andirede boy nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 so tawi gonɗa koto kay hayɗi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye acca keɓe 46 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niass mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kabaruji mon e demgal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam ñalle mon musidɓe tedduɓe jaslari sappo e ɗiɗi mboya hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegoma walla mbiyen sappo e goo mboya hitande ujunaje nogas e jeegoma yonti kumpital men ɗemgal pular
ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV ko musidɗo moon Saydou Abouba no gowni wadde kala kikiɗe ma en jaa ha tontuluki sayba gorgol taw yen toon ceerno Ibrahima Saydou Kane kala kikiɗe kumpital men ɗemgal pular ma addani men actualité ji ko fate gueɗe diine hande wari koye debbo moƴƴo so tawi kay gorko dañi ɗum ceerno Ibrahima Saydou Kane assalamu aleykum wa rahmatullah. Wa aleykum assalam wa rahmatullahi. Ceerno Ceerno Abdoullahi Sarr en calmini dendagal hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa. Ceerno Abdoullahi Sarr en garti kadi humnude ade mo gadodirɗen e julɓe ɓe. Ceerno Abdoullahi Sarr nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam o wi julɗo malaɗo andata ton ko malaɗo caggal nde huli Allah ko dañde debbo moƴƴo. Julɗo andata ko malaɗo caggal nde kulol Allah muɗum timmi ko dañde debbo moƴƴo. Holko woni kulol Allah noon? Wadde ko Allah yamiri, woppa ko Allah haɗi. Ɗum woni kulol Allah, ko ɗo kulol Allah haaɗi. O wi noon ɓe mbimo ya rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, holko woni debbo moƴƴo? O wi debbo moƴƴo ko so tawi a wi ɗum woppu woppa. So joom galle muɗum wi woppu woppa. So joom galle muɗum wi yamiri ɗum wi waɗa. So waynima joom galle mum wi ne yaha, joom galle mum wi hoto ya jooɗo taw kadi ene welti e hen. So joom galle mum haɗi ɗum wadde hunde hatto wasa wadde, so haɗi ɗum yaade wasa yaade taw kadi ene welti e ko haɗa yaade ko, wona wasa yaade taw ene tummini. O wi so tawi kadi joom galle makko kadi wirni momo, omo reena hoore makko, omo reenana joom galle makko. Holko woni rende hoore makko? Eɗen gandi rende hoore muɗum. Omo reena hoore makko ga joom galle makko. Kala mo wona joom galle makko omo reeni hoore makko kanko debbo o. Holko woni renande joom galle makko? Joom galle makko kala ko joƴƴini so arti tawta ɗo no ƴettata. O nanata jungo makko e posuji joom galle makko, omo wujja joom galle makko, omo ɓeydo e dépasse. O wiyete debbo moƴƴo. O so tawi wayi ni nelaɗo Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noon o wi debbo so tawi gonɗini Allah wa juuli waktuji mum joyɗi ye jaɓani joom galle muɗum naata aljanna joomum. Gorko ne ko hono noon, wona debbo tan ko benji diine. Debbo ne andata kanum ne caggal nde huli Allah dañi gorko moƴƴo. Nde dañi gorko moƴƴo ko nden andata kanum ne ko malaɗo. Gorko moƴƴo ne woni so tawi joom suudu ma namdimama hunde ko kattanɗa wadde saɗa jogii mbaɗana ɗum. So tawi a ala noon ɗum ala ko wawa hen. Joom suudu ma kadi so tawi andi kadi an ko dardu andi ɗum ɗo, so tawi dardima a ala a hattanani o wasa dardudema ɗum. An joom galle maɗa, joom galle ne so tawi joom suudu maɗa dardima hunde ko mbawɗa kattanɗa mbaɗana ɗum. O wi noon woni debbo moƴƴo ko kala joom galle makko nde yitere mum fawe makko, yitere mum ɓuuɓa. Kala nde o yimo mo welti, kala nde o yi debbo o welto. Debbo ene woni e mbaadi moƴƴiri, ene woni e alhaali pewɗo, alhaali moƴƴo, ko o wiyete debbo moƴƴo. Gorko ne ko hono noon, yo tinno toppito joom suudu muɗum. Ko poɗɗa waɗande joom suudu ma ko mbaɗana joom suudu ma ha timma. Joom suudu ma noon hoto darde ka ala. O ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Gam Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma. ceerno Ibrahima Saydou Kane golle man jooɗi peewi, wasiya labɗo labtuɗo yo jomiraɗo rokku en nande e jabde kame famde kala kumpital men ɗem ngala pular to Dakar jeeyeten ko toon to sarɗiji ndo leydi Sénégal ɓe sarɗiyankoɓe ɓe lulima hande o e tawtorede jagorɗo ñawoje leydi Sénégal hono Yacine Fall. Ɗum noon ko yidde artude wonande kay nde Ousmane Sonko rewno ɗon ha holliti en wonande kay o sa fandare mum ko yidde tekkinde ko fate banggue wonande loi ñawoje debati gorkati en siftinde moon hewɓe hen noon kolliti beltaki nde tawno ɓe mbaɗirno campagne gam yidde arde lefol laamu leydi Sénégal ko yidde kay soɓe gaari wonde ɓe ƴetti lefol laamu ngol aɓe mbaɗa criminalisé ko fate banggue debati gorkati en taweteɓe nder leydi ndi Sénégal o holliti ɗum ɓe mbatta ɗum kono kadi maɓe tekkin ñawo nde tawno ne wonnoɗo hen
sariya so tawi neɗɗo nangirama ko fate debati gorka ten ne ñaawe hitande fawde walla duuɓi ɗiɗi ha duuɓi tati taw koye dow oɗon sifa kamɓe ɗon ɓe kolliti hande o maɓe gotton loi ene ɓeyda ha duuɓi 5 duuɓi 10 so tawi joomum nangirama ko fate gueɗe debati gorkadi ma lelo duuɓi 10 ha duuɓi 5 e nder kaso taw kane wawa yebde hedde million ngaji 10 taw koye koppareje France CFA ɗum noon ari ko o saaha mo gonɗen leydi Sénégal ne tacca caɗele mawɗe no fewi kala ñalawma garɗo ko debati gorkate en nanguete taw kadi jogui ko groupe aji kame pelle to ene kadi ko ɓuuri en hewde ene jogui rafi biyeteɗo veilla sida o taw kadi ne gandi ne jogui ɗum te ene dokkiri ɗum taw koye tayade e dow oɗon sifa hewɓe noon kolliti kañumen fandare men tan koɓe mbaɗirno campagne soɓe gaari ma mbat criminalisé wonande kay ko fati debati gorkate en taw joomum so nanggama ene fawe ko satti taw wona tan ɗiɗo duuɓi nde tawno joomum ene wawi wadde duuɓi mum gayna walla waɗa gueɗe goɗɗe taw ko ɗin fannuji ɗum yonaniɓe kono kadi ɓe kolliti koye dow on sifa tan ɗum wawata wonde ko wona ɗum ko noon fayre mawde kay wonande ɓen renoɓe kasoji ɓe hay goto taw ko ɓoyɗo rende holliti biteɗo Amadou Baydy Diawo holliti fandare makko saaha kulholli o jogani wonande kasoji ɗi ɗo ko caggal nde hewɓe nanga ndumba hen taw kadi ko debati gorkate en te ko ɓuuren hewde en jogui rafi biyeteɗo veilla sida so tawi caméra surveillance uji mbaɗaka e nder kasoji he an mbawi kay tafde ɗon pelle mabɓe mbatta wondude koye mabɓe oɗo rafi kadi ɓeydo yajjito no fewi holliti ɗum laamu ngu ene foti accude hen haqqille mum mawɗo no fewi eɗen gandi ko fati kuulal ustude taw ko sembe jaydiyankagal e nder leydi ndi Sénégal ha tenti Sénégal ko fati banggue fedde jaydiyankoɓe kame syndicat ji men kolliti loppen jaadano hen ɗum ko caggal kay wonande kanko Aliou Sall jagoɗo télécommunication nde arno toon to susarɗeji nde leydi Sénégal ko fate ngal kuulal wattidi ko toon to conseil constitutionnel leydi ndi beele ɗen gueɗe mbawa tigui laɓɓitinede taw koye dow oɗon sifa keddoɗen koye leydi Sénégal sa mesa fedde syndicat ji taw kadi ko ɓen toppitiɓe ko fate banggue yogay cellal ɓalli ha tenti noon to fannu pharmaceutique en hettuɓe gueɗe ñamateɗe e gueɗe pewneteɗe kala so tawi kay cellal ala hen ko kamɓe caktoto no fewi ɓe kolliti hanki e nder conférence presse mabɓe moɓe mbaɗi wonande ɓe beltanaki hay seeɗa jagoɗɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal woni docteur Ibrahima Sy ɓe kolliti ala kala koɓe belti e jaltal on firti on jaltal on yamiri wonande kay oɗo hen société biyeteɗo Softiceur nde ɓeydata golle mum ala kala ko woni hen tene kamɓe koɓe fanniyankoɓe aɓe janggi aɓe kumpiti gueɗe daaɓoje aɓe kumpiti kadi yogay mborosaji ko kamɓe bitti haɓe tawi kay wonɗin kuusuji kamɓe ɗin serviette aji ɗi rewɓe kutorto taw kadi fewni ɗum ko Softiceur ala kala ko moƴƴi hen haydara o saaha gonaɗo kanko jagoɗo o holliti o neeli espéren ɓe ƴeewi ɓe tawi ene moƴƴi yoɓen jokku golle mumen ɓe ganon kolliti joƴini ɗerewol ko fate hofde juuɗe men gam hollirde metti mumen haɗede golle men taw koye dow oɗon sifa jagorɗo wonande yangara booli less mo leydi Sénégal woni jagorɗo Yacouba Diémé holliti oɗo saaha fandare gouvernement leydi Sénégal ko ɗo tan e jeego ɓurɗiɗa hen hitande woni ɗo e lewru juin taw koye nde hitande ko yidde kay addude ko mbiyata permis en point taw kadi ganduɗa sa joguima permis ko toɓɓe goni hen kala kay nde jabɓuɗa kuulal to banggue code de la route toɓɓere ne itte hen kala ko mbaɗɗa sa fotani wadde toɓɓere ne itte ne yaaha ha natta jogade permis ni e nder leydi ndi Sénégal e gandi ɗum woni ko toon to leydi Côte d'Ivoire ko ala ɗum ko kadi maɓe guddi tan autoji ɗi foof ko fate visite technique kamɓe ɓeydude code de la route yogay booli e darnude police mo ene reena yogay nokkuji ngam haɓade accident ji kewɗi baɗoji kala saaha e nder leydi ndi Sénégal gartaten koye imam wonande imam Darame woni imam Mohamed Alamine Darame mo ganduɗa ko imam de Pastef baɗaɗo convoqué hande o toon to brigade de la gendarmerie mo Dakar ɗum ko caggal nde o yaltini konnguli makko e vidéo goto ɓurɗo yillade on vidéo noon o holliti so tawi Diomaye Faye riiwi Sonko Ousmane Sonko kamɓe kala ɓe jaltu kay ɓe kaɓoye saabu ko yaade jihad moni kala yo rufi en ƴiƴam mum ene dagani ɗum tene kadi ko ɗum tigui foti wonde ɗum ko konnguli makko wona konnguɗam kanko on noon wo jeeya
koye fedde domu daara yi taw ko yaadiɓe pastefa kanko noon hande o nottoyima sariya ñawore walla nottoyima wonande ko haali ko ma en gartoy hen so tawi en keɓoyi ko ɓuuri hen labde gartaten koye convocation goɗɗo wonande o wiyete ko wiyete ko Doudou Wali kanko noon Doudou Wali eɗen gandi o saktino wonande natal horejo leydi ndi taw kadi koye sifa mo rewani lawol kankone wo noddama toon to gendarmerie mo Colobane ngam hettede ko jeeyi sababu waddemo ɗeɗon gueɗe jahaten ko ton to Kédougou to negari ko suka gorko mo duuɓi 16 ko ɓulli kanŋe mabbi e dow muɗum sanga 23 heures ɗum ko sarwuru wiyetengo harakhone ko toon ɗum waɗi kanko noon o jeeyaka e leydi Sénégal o jeeya ko toon to leydi Guinée ken wona tan joni lebbi tati ken tolno e 16 neɗɗo mbasi pittal men taw koye jiilaw kanŋe toon to région de Kédougou hewɓe noon darniɓe haqqe aade wonɓe toon e rimani nden kay kisal ɓeydete e jomumen jeheten ha joni koye Azoura Fall ko fate o ɓattiɗo Sonko no fewi kono kadi ko moɗɗo e nder Pastef mo ganduɗa hande o mbaɗaɗo garde à vue toon to commissariat de la Médina ɗum noon ko hanki subaka o nde o feeri taw ko chauffeur taximan taw kadi ko guinénajo o ferimo ko subaka lawa taw kadi ko toon to juma sunna Malik mo ganduɗa koye lawol avenue Malik lawol avenue Malik ko toon o Alaji Malik Sy ɗum noon koye lawol toon to Médina kanko noon o holliti nde o ari o tawi ɓe juula o darnu oto makko o haaɓe gayni julde o woni yarude seesa on noon ari leeli sara oto makko ɗo holliri ko gañiɗo ɓen noon ko litti wona noon ko kanko tigui ari omo dogna oto makko o feeri on noon ne gañi kono gañande ne hoyfi seeɗa on noon gañande ne hoyfi seeɗa ko ɗon noon on suka en bari ƴetta walla bari ni woni inde makko mo duuɓi nogasa ɗon ƴetta nawa toon to hôpital Abbas Ndao taw ko sapeur pompier ƴettimo ɗon caggal mum noon wonande kay ɓen julɓe julnoɓe juma o ko ɗon tigui ɓe nanguimo ha police ari ko police tigui nawimo toon to commissariat mo Médina caggal no o yettima toon o holliti ko guyka tigui ko baɗaɗo guyka on yani koye dow makko halis ne wonno hen ɓe nawi halis o e lelkini e sara oto makko ɗum woni ko woni ɗon ɓe noon caggal mum police holliti yo addu permis makko o holliti permis makko ko majji caggal nde police ɓoɗɗimo no fewi tawande ko ala permis teni kadi oto mo jogui o wona hay oto makko ko oto janano on noon Serigne Saliou Fall wiyete on kadi noddama kamɓe ɗiɗi kala mbaɗama garde à vue maɓe daroy e yeeso procureur kanko noon won nanguiɗa ko dognude oto wala permis goɗɗo ne nanguiɗa ko lubdemo oto teni o ala permis teni kadi wo feeri neɗɗo taw koye tayade kono ɗum kono kanko Azoura Fall o holliti o joƴini ɗerewol wullitade kanko ko guyka o waɗa e dow muɗum cum ko kam waɗi to leegal ngal mbiyata bidonville woɗɗani taw kadi ko Rebeuss ɗon woɗɗani kaso mo Rebeuss ɗum ko hanki jamma cumo yalti koye suudu wotoru galleji kewɗi ɗinɗe bidonville tawiteɗi ɗon kala kewɗi en cumi hewɓe kay mbaali ko bowal e ngol jangol ha weeti ni hen goto kay baɗowo layifa e nder TikTok inde makko Libasa Diop kanko noon wiyama teeb o darima hande o e yeeso wonande tribunal ɗum noon ko toon to Yeumbeul caggal kadi o haali haala muska no fewi faade horejo leydi Sénégal woni Bassirou Diomaye Faye o holliti o haaldan en haydara noon o haaldi tan ko ha ɓen ɗacca hakkillaji mumen ko fate vidéo mo waɗi o beele ɓen ko kunino e nder campagne électoral mo mbanno o beele mbawa fewnandeɓe bolol mabɓe toon to Yeumbeul kanko gorko mo duuɓi 34 o saaha mo weddama e nder kaso o ngam haaldemo konnguli musidɗam e ƴattoje faade e horejo leydi ndi Cheikh Oumar Diagne eɗen gandi guila ñande aljuma nde koko waɗano garde à vue ñande altine nde ko ñande o daari yeeso procureur ko hande o ñaawa ɗum ko caggal nde o bismino e haalirde wotere o holliti on suka mayɗo toon to ICAD université Cheikh Anta Diaba woni Abdoulaye Ba o saaha juuɗe hoore jaago leydi ndi moddi hen
sabu kon go irli e yeso jay ndiyankoɓe holliti ko kañum tigi yamiri yo police na ton to UCAD woni université so holliti ɗum noon ko Ousmane Sonko jeyi on sababu ɗum jeyno so kankone wo nodda hande oɗo henna alarba o ñawama o yalti kaso o ñawraka hay ñalawma goto omo leeɗo kaso kono faama amande ken tolno e temedere ujunere siftine mon guila hecci hanki yogay laytirende ne kaala wonande Iran gijima leydi Sénégal walla ni wonande oɗo sa mettani fewi leydi Sénégal ambassadeur mo leydi Iran taweteɗo e nder Dakar laamu leydi Sénégal o holliti Iran ala kala ko haale Sénégal haydara kala ko haala hen kala wodani ala en kala ko woodi haydara ɗum di kumpital men ɗemngala pular e nder gendi leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kame leydi Tchad ene ɓeydi no feewi ɗum ko caggal nde pelle délégation ngaji ɗiɗi ɗi kala woni délégation mo leydi Mauritanie taw koye jagorɗo affaires étrangères mo leydi Mauritanie kame délégation mo leydi Tchad taw koye jagorɗo affaires étrangères mo leydi Tchad mbaɗi lulde mabɓe toon to Nouakchott laamugo leydi Mauritanie guiñande jeenayyi sappo e ɗiɗi ñalawma janggo nden gasata ngam ɓeydude jokkodiral hakkunde leydi Mauritanie kame Tchad yogay fannuji kewɗi no feewi ko fate jokkodiral taw koye état Sahel e hoore muɗuma to Zouayrata ko campagne haɓade ɓen ɓe ngala kayitaji kañum woni ko fini toon gila hankini e nder région de Térisa Mowa hewɓe noon nanggama ɓe ngala kayitaji tene liggo e kanŋe o walla ni ne liggo e galleji walla ene liggo e entreprise aji o saa ko haɓade ɓitto kame salade ndenka walla ni kame haɓade caɗele wasa ndenago ɗen gueɗe kala hewɓe noon nanggama yoga e leeɗe ha tenti noon to ko mbiyata nokku mon mbiyata Esfra jiita hewɓe noon ko toon nangga ko legal tawetegal e nder Zouayrata keɗoɗen koye police mo Trésor ɓe guitti ken tolno e sargataɓe nogas kamɓe kala ɓe nawama toon to Nouakchott taw kamɓe woni golle mabɓe tan ko yeyde drogue e dow oɗona sifa e ngol laytola kamɓe ɓe nanggaɓe noon ɓe caggal nde ɓe jagga balɗe ɗiɗi mbattama e oto ɓe nawa toon to Nouakchott ngam tottedeɓe sariya leydi ndi taw koye dow oɗona sifa ambassadeur mo leydi Iran taweteɗo to Nouakchott wo holliti nattata hawdemo no feewi wonande leyɗele kewɗe te Mauritanie hen kanko on biyeteɗo Javad Abou Ali Akbar wo holliti ko hayimo ko kala cuuɗo konngol kala e mabɓe ñiŋata ko Iran tene kadi ñiŋata leyɗele goɗɗe ɗe sabu holɗum Iran yoftima e basuji Amérique naɓe taweteɓe leyɗele golfe tan nde tawno ɗin basuji ko kañumen tigui Amérique hutorto ngam fiide Iran kañum yiɗi ko derguide ɗin basuji ha natta fiyede so tawi kay Iran wawi fiide ɗin basuji ɗen leyɗele kala e wallidi mumen heddima ne ñiŋa Iran beele ko Amérique waɗi ko e Israël ɗum ñiŋnaki o holliti kanko ambassadeur mo leydi Iran taweteɗo to Nouakchott o yonnani hay seeɗa wonande kay e kala saha ñiŋoje giwoje leydi Mauritanie faade e nder leydi Iran nde tawno Iran o holliti koko toña no feewi taw koye dow oɗona sifa caɗele kuppiraji courant teskama jamma hanki o e nder Nouakchott ha tenti noon yoga e leeɗe haɗo hen finoɓe yoga e leeɗe ɗe courant kuppi kay ha wonti niɓɓere hande keɓani communiqué hay goto ko jeeyi sababu ɗiɗo hen caɗele e ɗiɗo hen kuppiraji kala e dow oɗon sifa muɗuma keddoɗen koye leydi Mauritanie wonande enseignant aji jangguinoɓe jangde toon taw koye fannu médecin kolliti metti men mawɗe no feewi ɓe kolliti ala ko gasi haydara e caɗele ɗe ɓe gullitino ko fate banggue recrutement ken tolno e temedere e mabɓe haala ko noon o saaha laamu ngoni haala ujunnaje tato suka e nder leydi ndi Mauritanie kala beɗe mbawa ƴewnede golle ɓe kolliti ɗum kam ene gasa wasa latade sabu ɓe ndendino kumtari e hoorejo leydi ndi ala kala guytalɗe ɓe goytanoki kono ala kala ko gasi hawɗo saha gonaɗo hankine hewɓe ceppi yeeso sursarɗeji do leydi Mauritanie ɓen noon ko yeeɓe téléphone aji to jeere téléphone
ɓe kolliti mette maɓɓe mawde no feewi e taxe uji pawaɗi e dow maɓɓe kamɓe yeɓe téléphone ngaji tene ɓe kolliti aɓe jogui lempoji kame tembere koɓe joɓata ko ɗum ɗo henna ko caɗele wiya tan ko yoɓe jaaha ɓe jottoyo galleji maɓɓe paaɗen ko toon to bankas paaɗen ko toon to basigno tawete ko hedde keerola leydi Mauritanie kame leydi Mali gendarmerie nationale unité kewɗo doole neldama toon gila hanke hedde keerol hakkude leydi Mauritanie Mali ngam teskede caɗele ndenigune manki toon no feewi taw koyno ko mbiyeɗo el mekfa e on diwan kala muɗuma holli noon ko maire commune municipalité biyeteɗo Abdallah Wuld Sidi holliti ɗum koye nder jayde wiyeteɗo Alsada ɗum ko caggal nde finaɓe toon ko liti o sa ngala nden ka ekkisal hay seeɗa kuntala ɗum uddi kumpital men ɗemngal Pulaar e nder gendi leydi Mauritanie paaɗen ko toon to leydi Mali jenin ko catal jihadiste en taweteɓe nder leydi ndi ɓe kolliti kamɓe jeyti embuscade baɗɗo ñande 9 nduleru ni heccanki o taw koye toon to diwan mo Nempala ɓe woɗɗani kerol leydi Mauritanie ɓe kolliti on embuscade ɓe mbaɗi ɗum koye armée leydi Mali kame wallidiɓe mum kala ɓe kolliti noon ɓe jooɓi men pittali yonɓe no feewi en tawi nder région de Ségou ɓe gañi hen hewɓe tetti hen matériel uji kewɗi kono ɓe kollitani no foti ɓe jooɓi hen pittali armée leydi Mali noon haɗo henna yaltinani taw hay communiqué goto gartaten ko fati banggue ɓeydude jokkodiral hakkude États-Unis de Amérique kamne wondi hakkude États-Unis de Amérique kame laamu leydi Mali hakkude Bamako e Washington eɗen gandi taƴodiral manggal woni ɗon oɗo saa noon fandare maɓɓe kay ko ɓeydidde jokkodiral taw koye fannu nden kay kisal bertidi leydi Mali ɗum noon wonande ko gila e drone ha e armée weeyo leydi ndiɗo leydi Amérique beele kadi leydi Mali ɓuura wonde jaam e kisal e nden ka kala kan haala noon dañi haalede taw koye dow sifa jokkodiral hakkude leyɗele ɗiɗi kala jeeyeten ko toon to bankas kuppiraji kuura kewnoɗi toon ha rokki caɗele finaɓe toon to banggue ndenka e to banggue kay dañde galas taw koye nde lewru wona gam teskede nguleyki ene ɓeydi ne yaha ha 45 degré ko wona ɗum ko noon hanki o yogay camion ngaji citerne mbawi yettade toon hewɓe finaɓe toon koliti hen o saa weltanɓe mawde feewi gam hanki o ene wayno kuppiraji courant gonnoɗi mbawi artude caɗele goɗɗe teskade ko ranguji juuɗɗi no feewi toon to Bamako gam caɗele yogay station ngaji ko fate carburant gasoil essence ko ma daga tan ha tampa beele ɓe mbi beele ɗum ko caɗele carburant guila tan fiyande waɗi toon to Diboli ha sofreɓe hewɓe camion ngaji gaddoji ɓen carburant mbasi en pittali men walla ko wawi wonde kala haɗo henna ala kala koɓe keeɓi ko laamu taw iwi ala kala koɓe keeɓi communiqué laaɓɗo ceer giwɗo e laamu leydi ndi jonde hakkude yeeyoɓe daabeje e dare Bamako pussade ɗe kame gouverneur de la région de Bamako holliti noon wonande jeeyi sababu fusede yogay dare kay ko ndenka ha ɓeydo hewde ɗum ko gila tan wonande 17 lewru septembre 2024 jango musco wannongo e nder école gendarmerie toon to Faladji hafenma toon to Bowal Laaɗe Diwoje ko rentade ɓen somotoɓe e nder yeɓe jawdi ene mbaɗa wone gueɗe ɗum jeeyi sababu gouverneur ƴetti pellital caggal wuro to ken tolno e kilométre uji seeɗa gam darnude toon daral kana moni yiye daabeji mum ko toon yahata hewɓe noon e somotoɓe ene jeytoya kolliti ɗum ma mus e population so tawi woni ko noon hunde wayya sen giwi to leydi Mali paaɗen ko toon to Guinée Conakry wonande Mori Sanda Kouyaté eɗen gandi kam woni hoorejo jawal men kam woni jagorɗo affaire étrangére mo leydi Guinée o joɗodima hanki o yogay ambassadeur aji e chef de diplomatie ji kewɗi taweteɗi e nder leydi Guinée noon ko fammindeɓe ko jeeyi sababu 40 parti politique firta ha laaɓi haaɓi ceer tawne hen parti ji tati ɓurɗi mantinede te ala kala nde sumgoji mbaɗata e nder leydi Guinée tawɗi tawtoraka woni FDG ka Cellou Dalein Diallo kame landa Alpha Condé
wonde landa Sidi Touré o holliti noon wonande gueɗe kewɗe ɗe ɓe ngakkirano ɓe dokkama lebbi jeegom lebbi tati kala yoɓe pewnita ha ɗo ala kala ko gasi en teni ɓe gonani e nder leydi Guinée kamɓe kala koɓe waɗɓe exil caggal leyɗele mabɓe Alpha Condé ne tawi to Turquie Cellou Dalein Diallo ne tawi to France Sidia Touré tawetake e nder leydi Guinée o holliti noon caggal nde delle ɗe timmi ko nden landañi mabɓe pirta kono ɓe kolliti o holliti wonande kay diplomatie ji ɗi gila landa mabɓe ka firta walla yowa en ji sumgoji ɓennuɗi waɗani haare waɗani pelɓodiral hay gertogal mayani firti ndeke caɗele gonno koye mabɓe e wiide kanko on jagorɗo e yeeso diplomatie en armée leydi Guinée waɗi waylo seeɗa to banggue hoorejo leydi ndi woni général Mamadi Doumbouya hanki o kikiɗe wo toɗɗima officier ji kewɗi to banggue généraux ji kame colonel uji beele ɓamtude daraja jomumen taw koye dow oɗon fannu to Cameroun paaɗen ko diplomatie goto mo Cameroun najo kam yowa e golle mum kanko inde makko Simon Pierre Amgapa o noon o yowama e golle makko ɗum ko caggal jayde wotere o bismono o ñingi hen no fewi noon leydi Amérique kame leydi Israël nden ñingore noon jeeyi sababu jagorɗo affaire étrangère yoyimo e golle makko ngam omo bonna jokkodiral hakkude leydi Cameroun kame leydi États-Unis d'Amérique kame leydi Israël ɗum woni o yowa e golle makko paaɗena ko toon to Gabon o wiyete ko Sylvia Bongo kam woni joom suudu Ali Bongo Ndimba laaminoɗo leydi Gabon kanko noon debbajo o dañinoma dumbeede e nder kaso mo derrière la prison ko caggal nde o bisma e jayde France 24 ko nden o haali heccenki o holliti o leptama no feewi e nder kaso o hoyna gueɗe kewɗe pawa e dow makko kanko ɓii ko Nouruddin Bongo ko haɗum ko noon wonande on gonnoɗo hoore jaggaɗo leydi Gabon woni Alain Claude Bilbinze holliti ɗe gueɗe o haali ɗe foti ko loskede ene hersini e laamu leydi Gabon kono ɗum ko noon gouvernement mo leydi Gabon waɗi conférence mum ɗum ko heccanki o ɓe jeddi ɗen gueɗe ha memmi leydi ɓe kolliti ɗum wodani hay seeɗa garten koye caɗele carburant e ɓeydugol prix muɗum ɗum ko toon to Nigéria ha famata Sierra Leone kono basi koye guerre gonɗo toon to Moyen Orient toon to Nigéria ɓe pintan woni kay ɓe tawi e nder station ngaji ɗi ko ɓuuri hewde gasoil essence diesel ko nandi en kala koko ɓeydi cogguji mum hewɓe noon fino ɓe lendi kolliti o saa gurdam no seeri no feewi so tawi ɓeydiri dani hen ko caɗele wontanta hewɓe no feewi ko fate oɗon fannu paaɗen koye joolam jabeeri to guerre Moyen Orient hakkunde Israël kame Iran e wallodirede États-Unis d'Amérique ko ene tolno e 550 neɗɗo woni waraɓe toon to Liban ken tolno e hewɓe kay dogi ɗacci koɗali men to Tehran woni laamugo leydi Iran heeɓi hande o kañumne misilaji gulɗi jaw giwɗi toon to Israël ko ene tolno e 96 ujunere toon to Liban woni ko dogi yalti laamorgo ngo ngam suuɗoyade banggueji goɗɗi to Iran to negari ko ene tolno e yimɓe hewɓe saabu capital ngal ene mofti million ngaji kewɗi o saaha 8 ha 9 million woni ko fuɗɗi dogde taw koye ɗin diwnuji kala ɗum e kala saaha Israël e tolni toon bomboje gulɗe jaw kono kadi Iran kañumne accani ko tolnita toon to leyɗele golfe taw kadi woni toon ko koñinkoɓe leydi Amérique e basuji mum ha yanki jamma tan ɓe bombi toon to Koweït ɗum jeeyi sababu hewɓe arabe ɓe kolliti beltaki e dow oɗon sifa hay seeɗa ko wona ɗum ko noon Donald Trump hollitino ɓoyata ma hare nde gasa kono kadi wonande Benjamin Netanyahu taw koye jagoɗɗo kono mo leydi Israël o noon mbiyata Israël Isaac o holliti kamɓe de ɓe ɗaccata fiide wonande Iran haɓe keɓa fandare mabɓe o guerre puɗɗiɗo guilnogas e 7 lewru février ha yetti o ñalawma hande ken tolno e balɗe 11 walla balɗe 12 taw koye nder ndeɗo haare ɓe goni wulnde jawa to Suisse ko to kar goto woni sumi toon ono to noon sumi ko jamma hanki o ne jolno yimɓe hewɓe no feewi taw kadi
ɗum waɗi koye nokku biyeɗo fira buga kene tolno yimɓe jeegom mbasi hen pittel men yimɓe hewɓe gañi hen no waɗi hen tampuɓe no fewi police riwti ɗum riwti wi holliti riwtani ko fati e banggue tayade taw koye dow oɗon sifa to koredinnoɗo Kim Jong Un woni Pyongyang horeji leydi ndi ƴewdima missile bawɗo woɗɗoyde no fewi bawɗo yaade ha memoya hedde Amérique ngel ƴewdel noon o nawori ko ɓinguel makko dewel ngel duuɓi 13 taw ko biyeteɗo Kim Jo on o wawi nawde duuɓi 13 wona ngol goho ngel ne tawtore guilan yaara e duuɓi guila tan 2022 e kala kay nde o ayno woni missilaji bawɗi woɗɗoyde no fewi ƴewdade ɗum ngel ene tawe e dow oɗon sifa to Russie heeɓi henki bombardement gulɗo jaw kentono yimɓe jeegom mbasi pittal men capantati e jeeɗiɗiɗo gañima hen taw widde ɗum ko koninkoɓe leydi Ukraine ɗum waɗi koto birin wi noon ko gouverneur région taweteɗo hewɓe en nawama toon to hôpital musidɓe tedduɓe ɗum ɗo ene wonno kumpital ngal min gaddanno moon kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen